andantako. Philosophe. Anna wongo jangantako. Aduna on andantako matu yangoɗa. Aduna on famantako matu yangoɗa. Oh, matu sonjoɗa. Gila mi heɓa miɗo wakkili, mi wedditaki kolla mi acciri. Gurnan an ɗam miɗo yondini, mi yetta jooma salli si noddini. Yeah. Doctor Sprite. Ino wodi ɓay mo ala ñande. Kono ala mo ala ñalande. Andantako. Anna wongo famantako. Salamu aleykum, salamu aleykum. Mi hiwro kala téléspectateur mo men Dago Jam TV, mi hiwro mo kala inde mo yettode mo. Haray mi lando so woni fof no e jang, haray menen kadi meɗen e jang, min hewte e jang. Mi lando wana babira men e neñira men. Hande kadi hiɗen le 5 décembre, eɗon andi neɓata année on kañum kadi fuɗɗo yawgol. Ko noon affaire ji yaada, hiɗen e mois de décembre 2023, le 5 décembre, hiɗen en direct Jama TV, wona rediffusion tega, wona ɗum no tega. Haray min ɗo mi toroɗo wona wonɓe ko pétition ji ɗin, torne ɓe Allah yo Allah yaltinɓe kam kaɓe arta ɓe fotti, ɓe fottito golleji maɓɓe ɗin. Par ce que hay goɗɗo yelanta ko goɗɗo fi yo caabi waɗ mo fete ginaaw. Haray torne ɓe Allah kamɓe kadi ɓe artu ɓe kontina golleji maɓɓe ɗin. So en wi ɗon kadi torne ɗen kadi Allah kala walɗo ko hôpital ji, kala waliɗo ko hôpital ji hino nawni, torne mo Allah kan kadi yo Allah yaltimo o ara o fottito golle makko, par ce que mo kala yelanta ko goɗɗo nawnare, mais si Allah wo fayima ɗum noon, ko nawnare e mayde ko noon jokkodiri e mum, haray ko noon affaire ji yahata. Haray min nawa rek, tous les samedis et tous les mardis, hiɗe mari andanda hoore ma vraiment, invité ɓe andanda hoore ma vraiment, ñando ñande ko ma yen nouveauté ɗe andanda hoore ma vraiment, ɓeɗo ko wawnoɓe yugo walla ɓe wawaka yugo, mais noon hande vraiment, haray nangge télé on jooƴo ɗon, hetto ɗon piiji ɗe andanda hoore ma vraiment, ɗi wowaka nanede walla wowaɗi nanede, ko noon ɓurete yewtugol ɗo hande, si Allah jaaɓi, débat mo andanda hoore ma vraiment ko marɗo important, ko ɓurete kadi nawrugol kadi Guinéen on heeso. Haray min na vraiment invité men ɓe hewti ɗo, mi anda taw ko mbo tan fuɗɗorte ɗon, ko mbo min fuɗɗorte ɗon, kono noon ngelani ala problème, accita ɓe hiwro, ɓe salmina, mi ara minna ɗon, sengo nano ɗo, min assalamu aleykum. Aleykum salam, DJ Lamzo. No wayi Federe, hiɗa e jam? Lang e jam. No, o hewti e jam? Way, min hewti e jam, alhamdulillah. On tampa ko lawol? O, min tampaali, yettude Allah. Ah, mi accita hiwroɗa téléspectateur, mi accita hiwroɗa jam on présenté ɗa, min anda ko an woni hombo. D'accord, merci beaucoup. Haray ko Mamadou Lamine Touré, jeyaɗo toon e Koundara ha Termese. Mhm. Hewti ɗo hande ka nokku ɗo, haray mi salmini Guinéen ɓe ɓen fop. Mhm. Kala ka ɓe wawi wonde e nder aduna o, kala ɓay haray Jama TV, jama on, aduna o fof no ndarude ɓe. Mhm. Kala ka ɓe wawi hikkorde ɓe ndarude, haray hiɗen salmina ɓe, ɗe weltani Guinéen ɓe ɓen fop. Donc haray ko meɗen ari ɗo fi yawtingol programme ji, ko sati kon, haray ko ɗum no waɗen ɗo. Ah. Voilà, haray on nani ko Lamine Touré joɗiɗo ɗo e Médina, wonɗo ɗo e ville dal, ville min tappa ken anndi Médina ko ville inete, a faami? Haray ko Lamine Touré ley konen wonɗo e leydi Lagine, ko inte ɗon Koundara, haray ko kanko présenté ɗo e mon. Haray kadi mi ata ka deuxième mo la gandi noon, hande noon ɗo, Billa walla hande ɗo goɗɗo welata, par ce que on waɗi, wata goto haɓɓanɗo, wata goto piyanɗo hande. Hande dal on accide lan. E nduvo, gongo Ceerno Diop e conseil jam min, e miijitaare hande min, hande ɗo. Haray min na, deuxième on ɗo mi arta, min na, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. No wayi, on hewti e jam? Jam tun no wayi. Ah, on daɗaali ko laawol? Alhamdulillahi. Ah, min acci toon hiwro ɗon. Ok, présenté ɗon. Haray a tan du d'abord tawa miɗo hiwro ma DJ Lamzo. Mhm. Hiwro fans ɓe ma ɓe fow. Mhm. Hiwlo tous les Guinéens wonɓe an Dakar ɗo, Mhm. e wonɓe e Sengo Kamen, e Mhm. partout dans le monde. Mhm. Haray miɗo inne Prési Boy, mi inne Mamadou Boy Diallo, Mhm. jibinande Koundara Termesien. Mhm. Haray mo ay hewde ɗo hande, Mhm. weltano Mhm. fulɓe Fuuta ɓen fow. Mhm. En ara ɓeydondiren pour battane e programme uji, Mhm. e ɗi fewndinɗen ɗin, e Mhm. ɓeydondiren e programme uji ɗin, inchallah. Aroji ɗin. Yeah. Voilà, haray on nani, kamɓe kadi ɓe iwre, ɓe inne Mamadou Boy Diallo. Ko ɓay noon Yetta Diallo, ɓe wujja seeɗa, kono noon ala benn problème. Haade Yetta Diallo jo hujji lan hande, mi nangata, mi naɓata police, mi naɓata ma e fus, mi accana mo rek. Par ce que andi Yetta Diallo ɓen, fi maɓɓe fanda. Haray ko kanko yuri ɗo, kanko mo jeeya ɗon e leydi Lagine, ko inte ɗon Koundara ɗon ha e Termese. La gandi noon piiji e piiji no duwa yewtede, anda hoore ma vraiment affaire de ballon no duwa yewtede, affaire de anda hoore ma affaire de programme fi anniversaire o le 9 no duwa yewtede. E affaire de anda hoore ma vraiment ko honɗum kalli hunde nden, ɗum ɗon fof no duwa yewtede. Par ce que no waɗi gonga DJ Bella ko laaɓa e poyi. Ɗara on émission laaɓa e poyi ɗon, ko ma mi wujja mi wattama. Karesi. On émission no so ala kaydi, walla si o mari kaydi, ko ma mi wujja, mi wattan mo e junngo am. Mi wattan mo e junngo am. A faami, haray ko noon affaire ji yaata. Haray régie, si c'est bon, ɗe wawi yawgo ndaaren publicité gooto, e publicité on fii le 9 décembre on, walla arten ko plateau men Art 224 DJ Lamzo, yewtiden enen e maɓɓe. Haray kadi si pari ɗon, accitota ligne on kadi, waawa yettugol, si Allah jaɓi, yombata enen e maɓɓe hannde ɗo. Haray mayen arten ko plateau men Art 224 DJ Lamzo. Jama TV avec vous, jour après jour. Joyeux anniversaire, DJ Lamzo. Joyeux anniversaire, DJ Lamzo. Nden ñande dara du yombu. DJ Lamzo présente son troisième anniversaire à Dakar. Oui, DJ Lamzo de Jama TV. Jeunesse on fof wi ko DJ Lamzo. Koundara, Badiar, haa memoy Mali, ɓe wi ko Lamzo. Wo ko le 9 décembre. Ɗum ko honto watta? Ko Niani Night Club. Onon e DJ Lamzo. Ɓayku kiɗa kunkun. Lamzo nomo sa génération. Wonde ñande kadi noon, wota o yeggitu. Imo mari invité ɓe molanaaɓe. Wo parrain on ko Monsieur Wuri depuis Médina. Amadou 25. E Ɓoy Tundunji. E Monsieur Lamine Touré, Leykone. E Couture, Grand Dakar. Sadio Pita depuis Ouakam. Souleymane Winda Diabo. Oumar depuis Grand Dakar. E Yaay Kamara ɓe kadi. Hadja Binta Balde depuis Colobane. E Diadia Rama depuis Thiaroye. Mariama Aselem. E Lamarana Ouakam. Wo arten ka Sere, wiya Sere Medina, Sere Dio Diallo, Sere Gerte Caaf, Sere Sans Rival. Wo e Sere Aïssa Ritwa. Musidɓe, Lamzo, min ni on ko payku, yiɗaku, yeɗaku, samedi le 9 décembre 2023, o Niani Night. Ta goɗɗo tutu sakko leeta. Min on ɗo, si Allah jaɓi, mi haɓɓi paɗe hannde. Mi yehi Niani. Ko ta goɗɗo tutu dey. Joyeux anniversaire, DJ Lamzo. Wo himo waɗani on kadi paasi, wonaa ka ɗuuɗi, ñamaande alaa, kono prix on satta. Wo ko 2500 waɗata, ɗum ko prévente, 3000 francs, ɗum ko ya naatu ama. VIP dow, ka newɗi ɗon, ka ɗaati ɗon, ka foti ɗon, waɗa 5000 francs CFA. A DJ Lamzo, payku nga yimɓe kede. So nodditi nder ɗo, tultuɗo wo ko tartuɗo nder ɗo, gooje labaɗe ɓe o tino nder ɗo, gooje. Wo noon ko homɓe aminta paykoy koy, ko homɓe fijirta paykoy koy? Wo ko DJ Yaya, DJ Billy, wo e DJ Boss, DJ Yaya Junior. Nde ñande kadi min ni on entrée on ko 2500 prévente, 3000 francs naata ama kadi. Wo noon ka newɗi ɗon encore ko 5000 francs CFA, ɗum ko VIP. Musidɓe, onon e Lamzo e Yaya ka numéro téléphone. Wo ko 70 353 58 42, 70 324 51 12. DJ Lamzo. Eyyi, en nde ñande, musidɓe. Joyeux anniversaire, DJ Lamzo. Le 9 décembre ko Niani. Joyeux anniversaire, DJ Lamzo. Le 9 décembre ko Niani. Yeah. Philosophe Peul. Philosophe guinéen. Dream Company e Guinée Promotion woni ko tatan concert. Miɗo wuli heɓugol cancer, miɗo fima tout rap guinéen, wana waɗugol tun concert, ko yo cachet hebbin compte bancaire. Kono fendi, wo samedi 23 décembre, wo ko centre culturel Douta Seck. Artijo mbo, artijo renommé international. O rappo e hakkunde leydi e kammu. Paykun kun no yiɗa. O lanci Gambie, o lanci la Guinée, o lanci Côte d'Ivoire, o lanci Bamako. He, ero ɓindi ko hombo? Wo ko Striker, Striker. Pullo on, o yimay nana pular ngal. La Guinée fof no nodda le 23 décembre, centre culturel Douta Seck. Eni ngambo, wo Striker, komi pullo. Paykotaako, ɓernde maɓɓe walotaako. Komi wowli wo, nu nanayno lan. Komi mapori wo, nanayno lan. Sadio mo an salanaki lan. Naatugol ngol ko 3000 francs CFA, VIP on ko 5000 francs CFA. Artiste ɓe Guinée woɓe Sénégal ɓe fof no nodda. Sereji ɗin, groupe aji ɗin, enen e Striker. O rapane hakkunde Guinée e Sénégal. Rappeur ɓe ɓe fof no nodda. Fisaji waɗay. Hey, wo kala DJ jo, hooliɗo hoore muɗum. Rappeur ɓe ɓen yarno to Striker. Gila mi heɓa miɗo wakkili, mi wedditaki kolla mi acciri. Gurnan an ɗan miɗo yondini, mi yetta jooma salli si noddini. Miɗo ƴawa hoore pelle helta baɓe fiyo jemma on mi heɓu ko mi waalo. Fisi jemmi mi heɓu ko mi ɗaano. O haray jama fof no invita wo ko wonde tuma wo ko le 23 décembre. Ça se passe où? Wo ko centre culturel Douta Seck. Toute la communauté. culture guinéen, kala mo nanɗa hoore ma, kala artiste wonɗo e nder Sénégal, haray no invita concert o, hiɗo waawi noddude o 77 788 55 23 walla o 77 646 40 55. Un concert du jamais vu, exceptionnel. Ça se passe où ? Au centre culturel Douta Seck, le 23 décembre. Haray on nani ko noon yaari, anndontaako le 23 décembre, ɓe toon e centre culturel de Douta Seck. Enen e rapport hakkunde leydi e kammu, sen feƴƴi ɗon e yaay le 9 décembre, anniversaire DJ Lamzo, toon e Niani Night Club. Hannde la waynugol vraiment ne jodduɗo e parrain men ɗiɗo, Prési Boy, en tant que Prési Boy, le parrain, wo de annda piiɗi annda hoore ma, o wolanay en ɗiɗo hannde fii le 9 décembre on ko honno yaada. Parce que lan anndi le 9 décembre on ɗum noon lan anndi, inchallah lan anndi vraiment jama no waɗi ɗum pare, no waɗi ɗum pare, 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 moƴƴa, moƴƴa. Wona nenan Hajja Binta Bande kamɓe ɓe Kolobani, kamɓe kadi vraiment ɓe jaamaare, mais kamɓe kadi vraiment hila yiide golleeji maɓɓe ɗin, hila yiide publicité ji maɓɓe ɗin. Haray o waɗay ko 78 116 82 38, 78 116 82 38. Salminen noon kadi wona Grand Aliou ɗon e Malika, kamɓe kadi vraiment mi yii ɓe hiɓe wakkili, hiɓe ndaarde, vraiment hiɓe wakkili, ɓe waltaade DJ Lamzo e affaire on. E Grand Yaya ɗon e Kolobane, kan kadi vraiment ɓe inni, "Ah, DJ Lamzo, minen anniversaire on ko anniversaire amen, wona anniversaire mon. Ko anniversaire kamɓe, wona anniversaire am min DJ." Lan anndi on e ñande, so Allah jaɓi, fof annday vraiment nde ñande Mody Yaya, deuxième on, parrain on, e troisième parrain, quatrième parrain, kon ko inde kon, e premier parrain, hino premier parrain ko jooni, lan anndi noon ɗo yombata so Allah jaɓi. Haray min na wawi, Prési Boy, mi arta e ma, vraiment, no woodi, parce que buy no anndi Prési Boy ko honni, ko honni watta jenngu. A faami? Vraiment ko sorti dans de Termesse ici à Sénégal, no base ɓe ɗo e Sénégal, e Sénégal. Colobane. A faami? Vraiment mi yii vraiment o waɗi final. Vraiment final on weli labama, accam ƴetta oɗo ko ligne taw noon balaɗe. Wa, allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. No wayi? Waaw, ça va? Ça va, no jam? Jaddu hiɗon e jam, no welde? Jam ɗum. Alhamdulillah, ko hombo? Yuɓlende. Yuɓlende depuis Koudaare Badiar. Awo. Ah, Yuɓlende hino ɗo gara Lamin, hino ɗo Prési Boy, ko kamɓe woni parrain mo fii le 9 décembre. Mi acca ɗo gara Lamin ɗon. Prési Boy no ko feere ɗo moƴƴa, en fait, mon frère, gara mon Lamin ley ko ne. Ah, gara Lamin, jam mo ɗon. Wa Yuɓlende. La remercie ɗon. Wa, ok, oɗo kan kadi ko Yuɓlende mo Kubiya, mi sikki ɗon anndi mo seeɗa ga. Way, Prési, mi sikki ko no wonno, o waɗi final on, final on vraiment fof yii final on. Faami, hari ha hannde on jooɗaaki vraiment. Est-ce que on jooɗike o waɗi remercier yimɓe ɓen? Est-ce que o yalti ɓe yawɗon e mum? Est-ce que o yalti on yewtide e maɓɓe? Non, non. Mi yewtaali hari. Accu ɗon, no, na lannda ɗum gara Lamin, na riɓu ɗon riɓugol. Président, may, woodi ɓe remercier ɗo walla waɗa ɓe remercier? Parce que anndi gonga ɓen kon golle hino e hoore golle. Naam. On anndi mo ɓe e à part e compte e ko yewtata kon. Jooni haray hedde ka remercirgo yimɓe ɓen non haray jonta e monsieur Lamine Touré. Wa, ƴetta goɗɗo ko ligne annen gombo. Wa, allo, assalamu aleykum. Allo. Allo. Allo, Digalan ko? Waaw, no wayi, ça va? Ah, bien, no welde. Jaddu no welde, iɗa e jam? Alhamdulillah, ko welde. Ah, ina nge tore, ina nodda men on to? Ah, ko Radagi, Radagi, Radagi. Ah, Radagi, ba Radagi, no wayi, ça va? Ah, ça va, alhamdulillah, nan. No wayi, ko madan on ɗo, madan jaaji en ɗon, ko ono de? Eh, no waɗo, mo lanndo ɗo fima, eno waɗo. Min ka la hiwro mo ɗo, la hiwro ɓe ɗon doole, doole. Ah, mi yettino e Allah jaɓi. Inne ɓe mi ala e domugol, kono noon ko na domugol ñande, ko domugol jemma mi doma. Ah, mo nande ma tani, mo nande ma. Ah, ok, merci beaucoup. Way Radagi, allo. Allo, oui. Radagi, ko on waɗa préparé le 9 décembre, parce que en tant que Radagi. Non, le 9 décembre, watta yombu. Aha. Le 9 décembre moom, ara mi pam fona bida nder ton quoi. Yani no Radagi mi ton, waaw. Fette ɗum quoi. Parce que so a ndaari oya son anndi fetere feƴƴinooɗo ko Radagi mo mono. Eyi, eyi, anndi kiɗa anndi ɗum. Ay, mi fam kadi ɓe anndi ɗum, ah. Aha. Non, le 9 décembre o moom. Ah. Inchallah, maanaam ko tiggutuɗen o, ko noon ɓurta kadi, wa, woddugol carton kadi quoi. Aha. J'espère. Wa, a jaaraama Radagi, merci beaucoup, nani? Ok, DJ Lamzo, a weltanaama. Ok, mi yewrike mo ɗon, si Allah jaɓi, nani? Ok, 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 ok. Ok, merci. Voilà, haray ko noon yaata, Radegi kan kadi salmina mo ɗon fota fota kan kam mo jooɗi e Medina ɓe ndaarde Jama TV ko waɗatno lan émission feƴƴunooɗo, ki anniversaire feƴƴunooɗo rowani, son mo anndanɗaa ma, vraiment Jama fof no waɗde mo yenngo, no waɗde mo yenngo. Mi ndaara, neɓata mi bloqué numéro on taw seeɗa, tippuɗo seeɗa, il faut que mi yettam seeɗa taw quoi. Ka. Wa allo, assalamu aleykum. Allo. Aleykum salam. No wayi, ça va, hiɗa e jam? Jam tum. A ɓuɗe télé ma on seeɗa, ɓuɗe télé ma on seeɗa, ɓaawo. Waaw, hiɗa, allo? Waaw, hiɗa e jam? Jam tum. Hiɗa wonta men on to? Alpha Mari 3. Alpha Mari 3. Waaw. No wayi, hiɗa e jam noon? Ça va, alhamdulillah. A nani fil le 9 décembre on ka? Ah, mi nani mo kay. Lamzo. Waay, mi hokkima biye nani. Awa nani no wayi no ka. Andi DJ Lamzo ko no yiɗuma ko no weltoma ko. DJ Lamzo. Waay, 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 ko gootum, ko gootum frère. Merci beaucoup. Waay, Alpha Mari 3. Eyi, mi hokkima biye, inchallah, merci, jaaraama nani. Ya. Ok, voilà. Merci. Aha, Prési Boy, mi arde ko ñanden ɗo nanen, hoodi ɓe o yawɗo yeddunge mum walla wodaali ko no? Non, non, mi wodaali ɓe mi yewtide e mum pour affaire programme on taw. Ɓay hare no woodi ko mi woni waɗde préparation. Because anndi fii Termese Kundara, e yomba. Gonga ngon ko ɓenni kala ko watta a ƴettay élan. Élan. Hari meɗen waɗde taw nder amen toon taw, meɗen e mum, inchallah. Wawi garal la, min mi artema, parce que hiɗa ɓucca tulle, hiɗa ɓucca tulle, ma e débat on. Way, ok, merci, DJ Lamzo. Haray ɗo, no Prési holliri ɗon non, ko non woniri, mais hiɗa anndi tun piiji ɗin na ko weli fii. Hiɗa anndi hari kadi koye ndungu wonɗen, terenji ɗin buy e majji tawa hara no wanno ndiyan. Bon, wano nokkureeji goo no toon ka alaa ɗon ndiyan, ko gazon woni toon, hara kadi men ara fii ƴettugol terrain men, tawa kadi woɓɓe no ƴettiri non, hara ko doy doy men woni e waɗugol quoi. Mais ɗee balɗe ko neeɓa e seeɗa men nodditay e programme ji ɗin, district ji ɗin fof ɓe ara, men waɗora kadi tirage on, parce que jogiiɗo ano Prési Boy anndi kanko woni président fédération on. Hara tigi tigi on piiji ɗuuɗuɗi ari no sattanno men, kono gila ɗo nawri yeeso no hoyde kadi yettude Allah buy. Ngol senngo ɗon hedde ka Super Coupe. Meɗen e mum, meɗen e laawol ngol, naa ko woɗɗiti hay seeɗa. Kadi noon, anndi alaa no men arda ɗo, men ronka salminde jama on, DJ Lamzo. Salmin taw, salmin taw. Anndi noon, a fuɗɗanike men question ji mum. Non, hannde kay, hannde kay, lan anndi noon, hannde kay, ɗum noon. Régie, prépare ɗon, lan anndi hannde kay, hannde, a heɓa ɗo hiraande moƴƴunde hannde, hannde Régie. Ma, ɓay ko Prési Boy woni ɗo. Aha. Way, voilà, no faamirɗaa noon, haray meɗen wondi e yimɓe toon, ko tawata kadi haray programme ko memminɗen kon fii le 9 décembre ɗo. Le 9 décembre, haray en salminay membre de fédération Termese on fof wonɓe ka groupe sport toon. Salminen kala on Guinéenjo moƴƴo ka o hikkori wo kadi yiɗuɗo Guinée ɓanto. Salminen kala on neɗɗo wonɗo kadi ka parti UFDG. Ka ɓe woniri wo meɗen salmina ɓe, haray men salmini ɓe Kundara ɓen, e haray sonnaaɓe ɓen Kundara toon buy, ni ni ɓe waɗi direct, ɓe ndaarude kamɓe ka Prési Boy nodda o, haray ɓe heɓili e programme ji ɗin, condition ji ɗin, haray ɓe engagé ji. Haray hiɓe hawji. Voilà, haray donc ko wano noon, men salmini communauté guinéen on fof. Haray hannde ko addi men ɗo ko weltanagol DJ Lamzo e anndintingol jama on kadi ko ɓe anndi, anndi ko anndintingol. Ko ɓe anndi. Donc, kono anndi ko, kono anndi ko ma ɓeydude, parce que no waɗi, anndi hannde la wawno invitugol ɗon, ino nga vraiment on arata. Toditino walla hay accident to ko ino nga vraiment menen men alanama temps fii yawgol. Parce que hannde min on holli lan. Hay sina ko, comme mi ƴiƴam mon. Hannde si mi heɓi, mi fewndi ni, mi ari mi hulli e mon. Mi jongi mi hulli e mon. On ari on notike. Woodi piiji ɗi annda hoore ma, ɗi wolɗo nde annda hoore ma, vraiment, ɗum noon nawra en heeso, nawra lan heeso. No, noon kadi min kadi, mi waɗano remercier ɗum ɗon. Voilà, merci beaucoup. A yii ko aduna ɗo, ko woni wo ko sabu. Hay wano rowani wano oɗo tan, hay si hara ɗen anndindiri, kono hara relation ji ɗin ɗi janngiraani noon fof. Mais yimɓe ɗuuɗuɓe wonani en sabu fii anndindirgol, yiltindiri haa tawata ko nokku ngootu iwruɗen. So a nanii Kundara, Kundara, ko Termese. Donc, haray en fof ko en ɓe Kundara. Mais en fof kadi en iwdi Termese, en ardi ka nokku ga. Haray wowɓe wano Prési Boy way, na pour meɗen jooɗi ɗo, na pour waɗugol kadi commentaire. Neɗɗo a wowlay tun ko woni kon hakkunde ma e Allah, ɓay ñande goo kadi haray a alaa ɗo. Donc townintinaare wonaa ko nafata tan. Kanko Prési Boy, sa yimɓe ɗuuɗuɓe na question tun, hara ko capacité ko jogitii kon. Ko yurmeende ko wondi kon, yurmingol yimɓe ɓen, e wallitagol ngol, e anngal townintinagol ngol. Si mo faalanoo ɗo hannde, haray no na wano ɗo, bon, hay ka mi woni ɗo, ma nokkureeji ko ara o fréquentata ɗo. Mais ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, hay so tawi kala mo liggaade, mo wallitaade kadi yimɓe, mo mari capacité, kono mo joltini hoore ma ko tawde aduna on. Ko ɗum ɗon tun ɓuri moƴƴude e tagaaɗo. Wallay. Anndi gonga yiɗaa lan, kono ɗum ne ñande ko émission men feƴƴunooɗo Wokam. Mi yejjitataa ɗum ɗon. Anndi neɗɗo kala ko yiɗaa o, aduna on ko doy. Parce que hannde hannde gonga ko nan neɗɗo ko yino ko hannde hannde, est-ce que ko hombo ɓe maggo e njula keɓe ɗo mbuuɗi? En tout cas, honto woni hannde? Awa, a faami? Mais neɗɗo on kala ko waɗɗaa ko, ko non wolete. Hannde hannde enen fof eɗen anndi vraiment, min tigi lan, hono anndi Prési Boy no walliti lan, no wallitaade lan, lan kam mo wallitike lan. A faami ko woodi, wonaa ko woni, ko woni o hiɗe kene. A faami, parce que neɗɗo si suuɗike, waɗanii mo sutura. An kadi on sutura, on sutura mo naati menen, gonga moɗi a maali, meɗa wawi o tooño. Anndi ko Alpha Joe Daraji kon ɗi no wawɗa wo, ko ɗum haalete. Men, jikku amen nawa, jikku dooño kañum. Anndi kañum santa couleur tun. Men kadi annda ko rima janga ko ɗa, men santa couleur. Menen ko non mi wayi. Non, ko non, ko non, kono wawɗa wo, ko ɗum haalete. Billahi. Ko innima yo Allah yoɓe golɗe on ɗa golɗe ɗen non, a seytini kisan, a yiltito dartoɗa ko wonnoɗa gollude. Donc, ko wano non, haray ɗe weltanimo. E weltani Guinéen ɓen fof. Ɗen anndintina ɓe kadi wano sengo Super Coupe organisation ko men organise ɗo kon. Meɗen e laawol. Haray ƴetten goɗɗo ko ligne to après goɗɗo. Wa allo, assalamu aleykum. Allo. Voilà. Voilà, merci. Haray sengo Super Coupe on. Meɗen e préparation ko waɗi noon neeɓini seeɗa, buy no maapi hara ko honɗum, na problème goɗɗum men heɓi. Na kadi anngal capacité fii no ɗum ɗon organisire men heɓi. Tawde ko men organise kon haa final on fof yihi no anndi kadi. Mais men hawruno ɗo e woɓɓe ɓe noddi men ɗo. Men ƴetti équipe aji Termesse ɗi min ɓurɗi hoolorde. Men naɓi e on tournoi ton, haray noon on tournoi Madina Wora ɗon, on ɗon no tawa ko tardini men kon seeɗa. Mais exactement, balɗe no ara ɗo si anniversaire ma on ɗo feƴƴi, parce que ko enen fof jokkidi fii ɗum ɗon kadi no yahira normal. Men yiltoyto kadi men arta haa ɗo, men hollita jama on programme ji ɗin fof e ngol sengo ɗo nani. Ah, ok, Gara Lamine, haray ko noon a feƴƴi yarata, haray kadi mi arta kadi ɗon e Prési Boy. Haray kadi mi ara balal ngarta, mi ara ɗon tawa e King Salaman, garande kadi kamɓe kadi ɓe jooɗi ɓe ndaade men en direct Jama TV. Haray ngare ɗon e EJK Couture Grand Dakar, kanko kadi tan men ɗon photo, photo na seeɗa. Sanne noon kadi wona Madame Fatima ɗon haa e ɓeyngu makko haa e Samba ɗon kadi, ɗon e Grand Yoff, kamɓe kadi tan men photo, photo na seeɗa. Haray mi ƴetta goɗɗo ko ligne balal ngal e président. Wa allo, assalamu aleykum. Aleykum assalam. No wayi frère, ça va? He, DJ Lamzo. Wayi, a haali giɗo ma, a haali siɗɗo ma, a haali neɗɗo ma, kala ko walla waɗe, ara e lanni. Ka. Billahi wallahi, no wayi, hiɗa e jam? Jam tun, alhamdulillah. Iɗen ngettono, iɗa nodda men on to? E, ko Mody Mohamed Yaya, Bere wonɓe Colobane. Mody Mohamed Yaya, mo wonɓe ɗo e Colobane. Ewa, wayno. La wayno ko noon, ko honno, ko deuxième part walla ko deuxième part on, ko honde de, ko lelma walla ko bita? Ƴee, ɗo ngande, menen ko leluma Labe, Labe. So wiyama Labe, hannde Labe, gooto ga e noya. Ila ngani no ɓe ko ndara ɓen fof lay ɓe Labe ɓen. Bakera ay ɗo premier part ngo ɓooy ko jooɗi ka. Ah, eɗo ngandi, o nganda noon pay ko Labe wona bananaru de. Wallahi, wallahi, wallahi. Kono noon, kono hannde kadi pay Kundara kadi wona bananaru. A gara Lami. Ko noon woniri. Ko nanay, o nanay ɓe na Labe ka saare ɗon ko dura ari a janngay. Wallahi, wallahi, wallahi. Ko noon woniri. Eyi, way, Mody Yaya, mi arte ma en tant que le, ko gonga donc, ma kene sa ndaari no hari noon, ko face à face ɗon no waɗede, mais sa ndaari invitation on hannde, a heɓaali tan fii argol. Ɓay hannde garal Lami e garan e président ɓooy no ɗo. Jooni an ko no inata fii yawɓe ɗo tamma ɓen fii affaire faaren ko waɗa ɗa? Ɗo kay, meɗen inni on, maaren ɓe, maaren ɓe no woodi kono, ɓe inna e maaren no woodi e nder maaren, paaren kadi no woodi e nder paaren quoi. Wallahi, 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 wallahi. On faami ka, ɗo noon haray tigi tigi on. Le 9 décembre ñande. Nde ñande mi watta ɗon ko luttete filleede. En tout cas, haray nde ñande, min fodi on, inchallahu. Nde ñande min ƴetti feccere nden ɗon, ɓen ɗon haray ko men woni charge maɓɓe ka damal. Wa, yiɗa honno a ƴetti feccere nden fii charge maɓɓe ko damal, wona honno ngel mum taw, fii ɓe ɓurtu famgol, parce que andi famɓe, ɓe Labe ɓen laani, ɓe noddama, ɓe nototo. Haɓa to, haɓa to, ɓe andi no Prési Boy. Ah, non, haɓa to. Prési Boy no heɗi. Tera ngandi ko wonnani wonno woleɗa inda makko ne, minna ma goɗɗo ngari no Côte d'Ivoire, mais goɗɗo hino ɗo. Parce que hikka ko troisième ɗo waɗa, ko ono premier on, ko ono deuxième on hino ɗo, troisième ɗo ani kadi kankadi wona temu. Ah, Mody, a yiɗa on nu? En tout cas, nde ñanden, inchallahu, si min ari ɗon, ko lutti fillede mi watta, sabu miɗo anndi jewmaneedi en, inchallahu, feccere salle on men yetti ɗum ɗon charge mum, ɓen ɗon on ko menen yoɓata ɗum ɗon. Awa, laaɓa, alaa problème. Comme ça veut dire, billetji ɗi woodi ɓe ɗanda hoore ma, ɗi okkiti toon nde ñanden, en tant que ɓe Laɓe ɓen ka. Nde ñande men hollay on ko on ɗon paykul Laɓe. Alaa problème, laaɓa, laaɓa. Menen kay, menen kay, la anndi, min mi walta noon, si a kuppi ɗo jooni, kanka ɗo jaaboto, si Allah jaɓi. Alaa problème. Nde ñanden, inchallah, men innaali goɗɗum, kono si men towni junngo, si Allah jaɓi, hewtotooɗo kollum kun dow wata wonde fonde, mi hoolaaki. Alaa problème, laaɓa. Non, gara lam jaraɗo jal, alaa. Ɓeɗo hana ko ñalorma ɓe yaada. Ɓa men ko men préparé kon. Prési ko yewtiri ɓaawo mum kon. Est-ce que ɗum heƴay ñaani? A nani ka ko indi kon? Ah, miɗo anndi ɗo feƴƴa ko mi haalni ɓe kon. Nde ñande ɓe annday ko woni paykul Laɓe, inchallah. Wa, ok, alaa problème, o ɗiya. Merci beaucoup, on jaaraama, mi weltike. Awa. Hare meɗen haɓɓi délégation mon on, si Allah jaɓi. Nde ñande ara jama fof no invita toon e hoore needi. Ah, non, si Allah jaɓi, hare kadi sécurité kam no woodi normal, si Allah jaɓi. Inchallah, on jaaraama. Ah, ok, merci beaucoup. Ah, merci. Président Boy, a nani? Faami. Ko paykun Laɓe, paykun Kundara. Lan anndi noon Kundara noon. Jooni ko yiɗaa ɗum e mo an kadi? Non, on ɗo miɗo waawi mo jaabaade seeɗa, yawten ɗon en ɓay. Goonga ko ɓennata e Pular ko. Alaa ko manti macca mum, dolle no tira. Billahi wallahi. Menen men haalata, men huway yiye. Billahi wallahi. Ko menen woni waɗay yiye. Voilà. Menen men haalata, kono men waɗay jama o yiya. Ko men toroto jama on fow, ko yo newto DJ Lamzo. Le 9. Le 9 décembre o ar ɗo, ɗum hoorete samedi arowo ñaani. Inchallah ya rabbi. Ɗon on ko minnata jama on ta hay gooto leetu sakka tulta. Haray yiiɗo ko yiiɗa e ko nanɗa na gootum. Wallahi, wallahi. Haray miɗo waawi adorde taw sengo côté bang organisateur amen on, menen Termese, Kundara on. No konno Monsieur Lamine Touré haaliri non, meɗen yaafino e jama on fow, weltano jama on fow. Ko seeɗa alaa e mum ko notano kon fow, meɗen weltano ɗum. Kono yewtiri no rena rewtitagol, ko ɗum kaluno men seeɗa, kono meɗen arde programme on ka ɓooya, inchallah ya rabbi. Deuxième on kadi haray hannde ko ɓuri men ɓannude ɗo, ko yen tinto ɗum, anndintire, wallindiren pour wallitagol DJ Lamzo, ko paykun men. O anniversaire ɗo, miɗo waawi wiide min ko min jeyi mo. Wallahi, wallahi. O ɗo ko min jeyi mo. Awa nani parrain. A nani premier parrain o haali kanko jeyi. Jooni noon kala Lamine noon kana woɗe ko ɓette mum ɗum noon, lan anndi ɗum noon. Voilà. Ɗum noon kanko haray yettoɗaa mo kadi haray no waawi wonde taaɓe ɗen ɗo ko sengo sengo wana waɗirede. Ɓay no anndi ko taaɓe ɗen ko woni ɗon, mo kala no anndi ko honno woni ko jeyi fof mo, ko honno lan anndi noon. Ha, yo mbaɗa. Yettoɗaa mo, watta o jokku ɓe Kundara ɓen o fooloyta. Ɗum ɗon miɗo waawi mo haalande ɗum. Awa. Eyo, miɗo waawi, miɗo yetto wona gootum. Wallahi, wallahi. A faami kan? Kono noon menen men alaa haala. Alaa. Gonga paykun saare na ka birdi birdi. Ko haala huwa o. Ka waɗa iya. Si Allah jaɓi ka. Monsieur Lamine, ko ɗum wiɗa? Non, non. Prési ko holli ɗo kono, DJ Lamzo. Wona haala haala o. Min nima tun ka prési ɓooyi déjà kala ka woni tun mo yaarde ngon sengo ɗon. Haray yeeso ko ɓay kamɓe ɓe noddiɗo o paykul Laɓe o inni wa vraiment no waɗi tike ɗan dawar ma kamɓe kadi kan kadi himo waɗi ɗum no res comme dar wona tike ɗo woni okkiti ko dambe ɗan dawar ma. Natajugol ma affaire billet men dépassino ɗon. Billahi wallahi ɗum noon kay, ɗum noon kay dépassino joni ko sodugol. Sodugol tike okkitira ɗo. Ɓayda ngon sengo ɗon joni. Wallahi, wallahi. Ma ɗo ni. Wallahi. Ko yo Allah newnu tawna en. Ok, ok, ok. Ala benn problème. Voilà, merci. Voilà, haray a nani paykul Laɓe, haray ko nafi ɗi yarda wona Muminatu kan kadi samina foto foto mo jooɗi ɗo e rue 25. E ɗon ha e nene makko Wela Bingawal kamɓe kadi samina foto foto ha e koto makko ɗon e Amadou Teli kan kadi samina foto foto kamɓe kadi ɓe tawa e maare ɓen kan kadi vraiment mo wakkili mo en DJ Lamzo le 9 décembre haray habbo men ñaani. Woodi noon tikeji ɗi okkitirno, lan anndi noon so noddi wona 10 tikeji ɗi okkitirno kan kadi woodi so ɓe noddi woode o noddi ɓe anndal woode okkaaɓe woode noon accaɓe kadi ha janngo kadi so nodde so okke kadi parce que sa noddi ɓe ƴetta numéro ma on sa ko dambugal ɓe ndaara numéro ɓe nodda ma si feƴƴi ɓe ƴetti kama ɓe jonna ma haray ɗum noon ko anje ɗum ɗon fii yaaru assista anniversaire on le 9 décembre. Na noon fii kadi haray tikeji okkitirama haray ko ɗum jama jama on dal nganndi vraiment noddoto. Tanka e laaɓi ɓe kunda annda hoore ma vraiment no jooɗi fof anndi a vraiment ko toon mi jeeya. Lan anndi noon kadi ko toon mi jeeya wona Amadou Kosi en kamɓe kadi ɓe ndaarde ko Amadou Kosi en ɗon ha e Saliou Kosi en kamɓe kadi ɓe jooɗi ɓe ndaarde ni ni en direct ko télé Jama TV. Haray ko noon affaire ɗi yaade haray o nodday ko 78 107 82 wora ko lanndi ɗon Prési Boy wora ko lanndi ɗon Grand Lamine Touré wooda ko yewtuɗen annda hoore ma ko ɓurteten nawrugol en heeso. So en feƴƴi ɗon, are wona Sere Madina Wurali, kam kadi sammina ɓe foto foto wona seeɗa, sammina ɗon kadi wona Jang Aset Kundara, kan kadi vraiment mo wakkili, mo na DJ Lamzo, naafi en son ki, min jaaja, min non ala problème jaaja. Son ko ɗen en son ka min ko enen on, parce que ɓoye majjur ko enen fotata marché ga. Si, si. Ha? Hannde Pretty Boy, quoi, ɗum ala problème. Min si mi waɗima hannde, si mi waɗima ɓoye majjuti, ko mi suttoma, ga mi suttoma, mais to mi suttako ma. Non, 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 non. Ha? Parce que en fotte, ko goɗɗum fottete. Si mi ñawli gemma, ɓoye majjuti mi yoɓalima, ha? Si en fotti, ande ko ɗo mi waɗi ga. Ha, wonon joni ko ɗum inna walla mo ma on, gonga dey, kala e arɗo fiya walla mo ɗa walla go, mais non mo ma on kadi, gon ko PDG on ini ɗo, ko région ini nane ɗum. Mo ma on ko walliɗa mo, ko walliɗa mo, ko ɗum ɓuri moƴƴugol, heedi wallugol mo anda hoore ma, mo anda. Bokkani. A faami ka? Wawi gara Lamin, no woni hande ɓe wota remercier ɗum, no woni kadi fi affaire programme men on, fi le 9 décembre on. Ko honɗum ɓurata haalangol fi yimɓe men ɓen? Woy ko no woniri DJ Lamzo, haray ɗo. Yewti fi on, on parlant, anndi kadi yimɓe ɓen haray ɓe préparde moƴƴa, kono surtout kadi si ɓe nani ɗo prési ɓooyi, haray ɓe ɓurtay kadi anndude wonna comme anniversaire wowno ɗon. Souvent haray ko kesum, ɓay garan souvent quelqu'un ɗum. Arɗa yiɗi ɓeydagol. Sa waɗi ɗum ɗo e ngal ɗo, ay comme no min waɗiri oɗo tournoi noon, mbeɗa yiɗi waɗoygol tournoi kadi ɓurɗo ɓurɗo oɗo, ɓurɗo oɗo. Donc haray en salmina e maire on Termese. Sa anndi ɓe déplace no Guinée toon. E troisième vice maire on Kawa Dulsi, ɓe waawi hewtugol ga. Ka ɓe woniri wo toon kadi, haray hiɓe, ɓe wattanori hili e men ga. Donc kadi ɗa anndi ko Termese ƴettuno coupe on ɗo. Haray e ɓe waɗi, meɗen waɗi kadi programme préparation njano fi hewtintinoygol coupe on. Termese. E sengo Termese. A anndi haray wowino organise ude enen e woɓɓe, woɓɓe ƴetta coupe on ɗo haray wayndirema. Haray waynondire. E ngal ɗo, e nde fof nodditi ɗo, organisation o waɗa fi Termese. Coupe on kadi a yi hannde ko Termese hooti. Jooni noon fi nattugol mo ngol, haray prési ɓooyi. O waɗi programme fi ɗum ɗon e président fédération maɓɓe Termese on, kanko Pete Baylo. Haray ɓe waɗi programme njano fi hewtiregol e nden nokkuure Termese toon. Natta on ɗon coupe. Haray ɗum ɗon kadi no teddinira Guinéen ɓen fof. Jooni noon haray noon min, anndi min kadi, anndi ko ceerno Coppi, menen min a jawra men. Jooni haray min kadi on naɓore ala walla on naɓorta ala min kadi? Ko ɗum wonɗen ɗo ni, ɗi Lamzo, an on iɗa anndi hay so tawi no ara aéroport no Termese no min kuppirante no ɗo be avion jippoɗa toon. Ah, non, ma de, anndi kon ko heni kon, e waɗi jenga, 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 mi yaari Mbulla, mi yaari Njaare, mi yaari Njaare, ha hewtiri ni. Non, non, min yeeyde min kadi. Eyo, eyo. Min kadi ma waɗu lange mbusu naɓoɗo langa. Prési ɓooy ɗo. Programme on, mana kala waɗɗo prêt, yo prépare, haw gayna o inna men o waɗi prêt. Harana wowlugol acca janngo, nodde a reedu no musammi. Non, non, ko ɗum ɗo woni min ƴettata. On sengo ɗon, haray kadi salminen ɓe Kundara Badiar ɓen, salminen ɓe ɓe Saare Ɓoyɗo, ɓe Sambaylo, ɓe Kammabbi, ɓe Gingan ɓen, ɓe Yugunko, haray ɓen ɗon fof kadi ka Saare ga souvent si min ngari e ɗi nokkureeji, haray ɓe ndaarde wano frère Labbo Ñang en, yimɓe heewɓe. Ɓe wonuɓe kadi ka parti UFDG ko tawata haray yimɓe ɓen toon kadi ko yimɓe wakkiliiɓe, muññiiɓe. Haray ɓe dari bimbe kikiɗe, kamɓe ɓe alaa découragagol. Ɗum ɗon kadi mi wawata innde ta jama on décourage o. Haray ɗen weltani fof DJ Lamzo. Hiɗen inviti kadi jama o. Non, no woodi annda hoore ma vraiment, kadi wona nami ñande mi no wonno mo paare wona Aliou Labbo. Aliou Labbo haray accim ƴettawde ko ligne tabbo bare ma en ara ma. Wa ƴettu may. Wa allo, assalamu alaikum. Allo. Wa, oɗo kan kadi, e faare wona Aliou Labbo, kan kadi vraiment no woodi, menen, min alaa conscience ha to, mais woodi ne ñande ko min yewtuno, o woni DJ Lamzo, heure nde kala nde faaleɗa lan, haray ari hiɗa e gaɗal Lamine, ari hiɗa e Lamine Touré. Parce que kala ko hayde makko tun, haray min, haray min mi yiide makko haray. Wono woniri. Wono woniri, Aliou Labbo juste kanko wonno toon parrain on. Haray ko paykun ko lambangol, anndi sa wi lambangol, haray ko mo yahaali toon woodi, kono hara kadi mo nanaali inde Fans club binat lambangol de Paris, non kadi kam. Paris, voilà. A faamira. Awa, kono Aliou Mbacké en. Aliou Mbacké en. Haray Mama Diang ko sen, en salmina kadi musidɓe men wonɓe ɓen sengo Ziguinchor, ɓe Londal ha Gingan ɗon, haray kadi souvent sen ngari e ɗi nokkureji ɓe toon, ɓe si min yalti e nokku on ɗo, hara ɓe nodda ɓe, na ɓe welti. Donc, haray hiɗen weltani Guinéen ɓe ɓen. Hiɗen inviti kadi kala on Guinéen jo wonɗo ka saare ɗo fii hewtoygol ka anniversaire DJ Lamzo. Le 9. Haray président, miɗo anndi si ɓooyi seeɗa, wooday ko ɓeytani yimɓe ɓen pour déplacagol ngol, jama on wakkilo déplace o. Haray kadi noon DJ Lamzo en artay ka sengo carte consulaire je si ɓooyi seeɗa. Eyi, si ɓooyi seeɗa, non, haray non. Waaw, ok, haray on nani, vraiment, ko min e maɓɓe woni ɗo hannde. Hannde ko sortie de Termese innete Lagine. Fof, parce que na Termesse tun ko Lagine fof inna, woni Labe, woni Pita, woni Mamou, woni Dalaba, parce que ko président gooto bokkuɗen, iwata enen fof ko en iwdi wotere ndin, ko Lagine en iwi frontière arɗen e pays goɗɗo. Ɓooy majjum kadi en hoote, parce que nani min ɓaawo ɗon inna Gara Lamine. Ko leggal ɓooye maayo womba wontata noora. Wontata noora, ka, ko woniri walla. Awa hannde hannde ko wonnen ɗo juddu walla ko wonnen ɗo du haa ɓooy ɓooy ɗo jubina ɗon ɗo njanɗuɗen ɗo e wata wonugol ko sa do jeere. Wallahi. Si waɗe ɗo pan, mo kala landoto ko on ɗo jeyra. Billahi. Ko ɗum waɗi kon ko gonga min ni ko waɗa ko wallindiren, annden enen kadi, ko si wallindirama kon noon okkata en doole. Parce que hannde min la won waɗugol événement. Mi rayi ko hikka événement hikka on, e événement feƴƴino na gootum. Min hoore am sentiri ɗum ɗon. Parce que ko ɗum waɗi, mi weltano ɗon tan wona tentino wona régie ɗo, PDG on ɗo, Jama TV, mi weltano ɓe fote, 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 fote wona seeɗa. Parce que hannde hannde no woodi piiji annda hoore ma, piiji buy annda hoore ma hilan heɓude e mum. Ko cause de télé on. No, ɓe no fota wallede ɗi. A faami, yo, menen kadi, menen fota wallede, parce que tan enen min jooɗike, min woodi innde kaarijo. Normalement, hay so ala ko jonna, min noddi min téléphone, waɗa min remercier. Ah, DJ, mi weltike ko hoole ɗalande innde ɗo kon. A faami? Comme no woodi no nanere, walla télé on hiɗa mari huile ko yeeya, walla hiɗa mari nebban ko yeeya, walla mari ɗum ɗo. E pourquoi ta noddata wa télé on? Walla nodda min, Lamzo, meɗen faala ya waɗa min publicité ɗum ɗo. Hannde, hannde, est-ce que no goɗɗo wawi an ko commune pata o wonen ndaarugol? O waɗano goɗɗum ono. Ah, ouais. Ka, hannde, hannde, sa ndaari ɗo, a yeeyi a jooɗike. Hannde, hannde, ko janngo ɓe notta en may kaari, hay ɓe ndaarde ma nokkel kaari. Oui. An hari hiɗaandi ɗum, hari anndaa ɗum président ka. A faami? Eyo, hannde, hannde, min la mari ko, o, la waɗi ɗo cak cak, ko moto ran. Mi adi mi acci ga numéro an téléphone on. No hollirede chaque instant, goɗɗo ko noddede téléphone, ina huunde kaari, lan faala huunde kaari, huunde kaari. A faami? Ko ɗum ɗo waɗi télé, télé, ko ɗum waɗi onon Guinéen ɓen anndite ɗum ɗo ko enen jeyi, ko mon. Hannde, hannde si hooti ko ko mon hootata. Ko Guinéen jo hendi, ko an hendi. Parce que ko ma hendi. Si ɗa mari plate ko waɗa publicité, noddu men. Kala ko yewtude o en famondiray. Si ɗa mari huile ko yeeya walla goɗɗum ngo ko yeeya, noddu men. Ah, sponsor ko ni, ɗum ɗo ko ni, ko ɗum ɗo ko ni, ni yewtiden, ɓurten enen ka wallde. Hannde, hannde, si woɓɓe noddi men no faala, woɓɓe kadi yiitay ko prix ma ɓuri yombugol o prix ɗa, ko an ɓe noddata. Si woɓɓe yiitay ko engrais ma on ɓuri moƴƴugol o qualité ɗa mo faala, ko an qualité ma on ɓe noddata. A faami? Ko ɗum ɗo waɗi, il faut que wallindiren enen kadi, annden vraiment ko nokku goto jeyaɗen. A faami? Way, mi arta ɗon kadi e Prési Boy. Prési Boy, vraiment, en tant que on déplacé ke, on hewti ɗo hannde. Ko honɗum waɗa, ko honɗum wolanton jama on fii le 9 décembre on? Oui, kono no mi haaliran ma noon rek. Nane. Ko banni men ɗo ko anndintingol jama on pour toujours, pour programme on. Haray la wayno gol, est-ce que na kamɓe ko men, aɗa ƴetta goɗɗo ko ligne. Wa allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. No wayi, ça va, hiɗon e jam? Nara toon fof. Alhamdulillah, inde nden e yettoore nden? Min inni Américain, mi yette Boss. E, Américain, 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 Américain. On hikka sina yon weltona ko wonɗon ɗon. E, Américain, ene Américain. Naam. Mi sikki dey ko ono waɗano maare nga, wala na ono waɗa maare, mi sikki. Ko menen waɗa ɗum ɗon, sina ay ka yimɓe ɓe ngabba men, min numa, min addoɓe ko timmi. Lawayni gol ɗo maare, maare ɓe Medinaɓe, mi yiɗata ɓe fola Basel en ɓen ka. Menen men foolay. Ko ɗum mi mari ko mi worana, way ka. Finde ma on foolay, yo min nanu. Hein? Finde ma on foolay, yo jama on nanu. Ɓe nanay, ɓe nanay. Awa. Oy ka. Invité ɓe mon ɓe sina men weltaniiɓe ɗon débatji maɓɓe ɗin moodi, alhamdulillah. Oy ka, ko woni noon fii télé. Ono o, wono jogiiɓe, wono marchandise, ɓe duwa o noddude wa télé on, ɓe waɗana ɓe publicité, ko ɗum jama on ɓurta faamude kon ɓe yeyde kon. Wallahi, wallahi. Oy ka. Wala si nama Jama TV, na pour joom télé on tun ko ay ka, ko pour fof, ala pullo, ala sénégalais, ala oɗo e oɗo, ko pour aduna on fof. Ara jama no weltani wa Jama TV. Mi la wayno golle maɓɓe ɗen no laaɓi. Kini, wona kuppugol ma haala ka on. Sa ndaari wona Jama TV, a joto ko galle ma, ndaara, sans connexion, ka. Voilà, min ɗo ɗo, ni, kala ko ni, miɗo waali ko danki, an ɗon min e ɓeyngal men ndaarde Jama TV. Wallahi, wallahi, wallahi. Ɗum ɗon tun no ɓuccini ɓernde. Wallahi, wallahi, wallahi. Awa jama on no duwa naatde junngo, ɓurta wallitaade Jama TV. Wallahi, wallahi. Menen ɗo ko amin men mbaawa Jama TV. E wonɓe Jama TV fof, men weltaniiɓe fof. Ok. Ala on weltanaama. Min ni? Naam. Le 9 on mi sikki dey, ɗum no comédie on haa jooni hiɗon continue mum ka? Le 9 on min numa. Aha. Mo luttama ɗum ɗon ko kañum anndi. Hiɗa anndi ko no mi faala. Miñi cayaro anndu. Ah, exact, exact. Ko ɗum woni haala ko laala mum. Miñi cayaro anndu nden ñande. Ɗum cayaro ɗon. Kala kirɗaɗo, kala humpaɗo américain le boss, yaru nden ñande. Mi fenantama de, mi fenantama de, oɗo arti, oɗo 224, Akim 224. Voilà. Hanki tun la noddamo, hila noddamo téléphone, ila DJ Lamzo. Si Allah jaɓi kala, si Allah jaɓi ha bolla, min mo, est-ce que ko cayaro man watta, woni ko cayaro ɗum watta kanka de wara. Min oɗon noon nde ñande, min fottay toon. Min awa cayaji ɗiɗi awa nde ñande. Voilà. Américain. Cayaji ɗiɗi nde ñande, humpaɗo menen ɗiɗo fof. Yo yaw yaade ɗo e biyeji ɗin lellude, walla nder toon faaɗude. Wa, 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 ok, o heɓa ko daro. Voilà, o watta men ndaarde. Wa, merci beaucoup, américain, jaaraama, mi weltike. Nde ñande, ok, aray men fof men toon. Merci. On jaaraama boy. Ok, merci beaucoup. Way, haray nani, oɗo ko américain, kan kadi mo waɗi affaire de comédie ɗo, Sénégal ɗo, mais mon page no mari doole moƴƴa moƴƴa, kan kadi, vraiment mo waɗi, himo waɗede suivre moƴƴa moƴƴa, kan kadi, vraiment ɗon anndiri, mo anndi on kono, mais on hana wata mon ko, mais si Allah jaɓi, mo daroto, daro ɗo ni, mi waɗa mo présenté ɓurto yewtugo onon fof, waawen anndi ko, parce que sa nani ko Guinéen ɓen e jolani ɗen ɗo. Ko fii kadi, e walliri, e fii kadi, no affaire ji ɗin no yaata heeso noon. Haray mi arta gara Lamin, wallin téléphone o, gara Lamin. Wa, yo, gara Lamin nani hari woodi ko inda war man, woodi ko duwaɗen, ko duwaɗa ɓettugol. Ɗum ɗon jini. Eyi, anndi kam mi wonno arde ɗon, fi senngo ka kaydiiji, ka carte consulaire ji. Donc, fayda événement ji ɗin gila ka ndu lewru décembre ɗo dari haa mois de janvier o mayni taw ɗo, ƴetton ɗo may. Ƴetta goɗɗo. Wa, allo? Salamu aleykum. Waaw, aleykum salam. Allo, weltanaama ɗum. No, iɗa e jam? Alhamdulillah. Ina ne ngetton, ina nodda men on to? Ko Mamadou Tassirou Diallo. Mamadou? Tassirou Diallo, miɗo jooɗi Dakar Plateau ɗo. Ah, ah. Ah, haray mi yewtere ko ɗon premier, deuxième, mais bambo himo waɗi lam ko ni Tassirou, ko Yunsa Fast Food. Aha. Kanko mo andi neɗɗo ɗon, deuxième, mais mo andi. Président ka? Haray ko ɗi ko tako ɗo, ko ɗo. Wa, ok, jooni a etta ɗum ɗo ji ma ɗin, écouteur ji ma ɗin fiya men nane moƴƴa. Ok, ok. Mi tew pa yeren. Wa, wa. Ko tala ko yaltina ko taw président men ɗon. Ah, président, no, iwramo ɗon, salmo ɗon. Ko pay ko ma. Ah, a weltanaama. A weltanaama moƴƴa, a weltanaama mawɗo. Ah, Yunsa Fast Food kadi, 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 kadi. Ɗi dewle ɗen. Ah, ah. Jooni haray min ni? Ok, ok, on jaaraama, on jaaraama. Waaw, ok, merci, merci. Voilà, oɗo ko payko ma, kan kadi mo ndaarde en direct. Ko ɗum hollidaade jamma, on ndaarde ɗo, yo ɓe noddu ko 78 107 82, haali ɗon e Prési Boy. Haray samedi, ya aru ɗowta Prési Boy, Ñaani Night Club, haray VIP o, lan anndi noon ɓe géri ɗum noon. Ngara Lamine ne haaltaake, lan anndi noon ko haaltaake ɗon, lan anndi noon ko golle annda hoore ma. Anndi min ne ñande, haray na contrôle no mi woni, parce que min ne ñande mi naadi invité ji ñande ɗin tun, haray men paakorike to taw. Yetto mo ala biye wo yo ar. Yo, awa, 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 kala mo ala biye yo ar. Fewto to, fewto, fewto, fewto to, président, fewto to, fewto to. Ah, wo, on nani ko woni ko? Kala mo ala biye yo ar. Aha. Min jonnay mo biye. Wallahi, wallahi. Kala mo ala biye. Ah. No yiɗi tawede ka ko programme, ka programme DJ Lamzo. Ah, ah. Ka programme Monsieur Lamine Touré e Prési Boy. Because o programme ɗo ko enen jeyi mo. Aha. Kala mo ala biye. Aha. Yiɗuɗo ndaarude tawe ɗum ɗo. Sabu a anndi honɗum ɓuri mettude? Aha. Ko programme yalta Dakar ɗo, a tanka, a sorti Sanjo Guinéenjo arɗo Dakar ɗo. Aha. Nana e nde ɗum ɗo waɗiri ni, ɗum ɗo waɗiri ni. Haray no ɗuman ni. A nani ko américain haali ɗo kon. Wallahi, wallahi. Américain yaha e cayaare makko ndun. Aha. Machallah. Hakim haalaka fanka, ka Hakim en fof yahata, iɗa anndi ɗum no yombata. Hara jama on no waawa, no tora, yo ar, hay sa ala biye, ar biye mane men fawtike ɗum no. Wallahi, kala mo ala biye, faalaaɗo arde ndaara, yo ar hara biyeeji ɗi meɗen fawti e programme uji ɗi. Fof ko haray ko en gootum, inchallah. Wa, ok, haray on nani ko woni ko, comme ɗa namdi ke woni noon, noon Prési Boy woni noon. Si Allah jaɓi, kala mo ala biye, haray are, si Allah jaɓi, wayni ko biyeeji ɗin satta, ko 2500 e 5000 e 10 000 e 20 000, haray ɗum ɗoji ɗin satta hay seeɗa seeɗa. Haray way gara Lamin, ko ɗum ɓettata ko Prési Boy woni ɗon kon. Non, ko Prési Boy haal ɗo ko, haray ko non woniri. Aha. A anndi, aduna on ko wowluɗen gonnaane ko yiɗaa o ko sabu sabu. Aha. Donc, so a yii buy no ndaarude ɗo, ma no noddude, landi kadi ni ligne on haray no satiri. Awa, hayi ka. Ƴetton noon tawi. Haray ƴetten goɗɗo ko ligne, hein. Voilà, waaw. Salamu aleykum, allo. Allo, waaw, Lamzo. Waaw, no wayi, ça va? Ça va bien. Hiɗa e jam? Jam tun, alhamdulillah. Na, no welde? Jam to. Ina nan hettan, ina nodda men on to. C'est moi, Baben Soro Muslim Boss. Baben Soro Muslim Boss, no wayi? Wa, so comment, ça va? Awa, a nani ko prési haali kon ga? Nani ko prési wowli kon. Ah, ɓayno ko onon ko ndaara on, jooni ina mo ɗon yewtide ɗon ko Muslim Boss. Joueur jo Kubiya to. Way Muslim Boss, ça va, no welde? Jam tun, alhamdulillah. Ene, a waɗi préparé fii ñaani on, walla a waɗal taw préparation on? No, min, depuis samedi passé, mi waɗi préparation. Ah, mawɗo, hiɗa anndi fii Kundara Termese. Wona ye yombir affaire on. Ƴetten affaire o, wakkitoɗen ko enen jeyi. Haray noon ko lutte fileede waɗeten ɗon. Haray il faut yewtidon mo bee, yewtida e connaissance mum on fof, yewtida e maɓɓe. Wata hay gooto fillitane ɗum ɗon. Inchallah, tawno sengo kawni ɗon ton, waɗe préparation. Menen si mi yalti ɗo, ko toon mi woni yarde kisa. Voilà, adi fii ɗum ɗon tawnete dasetaake. Awa, gasi a yii noon. Kubiya ɓen fof kadi no weltana nani. Wa, ok, Muslim Boss. Allo? Muslim Boss, haray ɗa waawi argol, président géri tikeeji mon ɗin, haray ɗa waawi argol, dal jaɓi ɗum ɗon, o haali ɗum ɗon ɗo jooni, haray ko noon ɓe ɗi yarda. A faami, haray kala ko watta ɗum ɗo, walla haala neɗɗo ma on, walla haalna giɗo ma on, fii yo jama on anndira. Haray noon kala maɗo giɗo ɗa rodda ɓe hulu, giɗo yoɓata e fof, rewɓe yoɓata hay mbuuɗu, ko worɓe ɓen tun yoɓata. Sina hara ko VIP, ko worɓe ɓen tun yoɓata ley on, inchallahu ɗum ɗon meɗen acciti rewɓe ɓen dal e dow fof dal no woodi annda hoore ma dow e ley, ko goonga fof ko affaire de classe tun woni, mais fof no fota, parce que on waɗi neɗɗo ko neɗɗo on tun. Neɗɗo gooto ɓura gooto, mais haɗa woɓɓe no yiɗi ko waɗi calme. Ko no woni calme, woɓɓe no yiɗi annda ma ko deeƴi. Annda hoore ma ti jooɗike, sago mum yiɗata ko jooɗi ɗon, goɗɗo darani ɗon ko jooɗi ko ɗum waɗe wona waɗe waɗa dow e ley. Mais noon haray fof no fota, woni ley, woni dow, ko woni haray daali, mo kako joɗɗuɗa ɗon, daali, haray ko e sago ma ko e waɗu calme. Haray ko noon yarda. Way garal lammi mi arta ɗon, parce que sa ndaari, hay émission on heɓi daali, vraiment nde heɓata wona tirade. A faami, à la fin. Way ko noon woni, haray ko fii affaire ka carte consulaire, anndi souvent samedi je ɗen ni, a taway préparooɓe yaha e nokkureeji ɗin, haray kadi ɓe arita e otooje ɗen, ɓe lanndo kaydiiji. Jogitiiɓe ɓen carte consulaire fof ko ene tembe ta ɓe yejjutu kaydiiji maɓɓe ɗi, yo ɓe préparu. Dépose nooɗo kadi tawata Paris ka ambassade ton, yo yahan carte makko on hakkunde ɗo, parce que sugu ɗin piiji e yiɗaaɗi arriva en ton, buy nannge on e noddugol walla e men, walla e men, ɓay ɗum fof yawtiino ɗo. Haray wota hay gooto weddito e senngo kaydi mum ndin tardine ɗo, fokkita haa gayna préparo, hara lannde tawa ko problème kaydi. Parce que police ɓen ɓe arita e taximan ɓe ɓen. Na kaydi ɓe lanto chauffeur jon. Ko client ɓe ɓen ɓe innata yo addu kaydiiji mum. Jooni noon so alaa kaydi ko ɗon tardata, ma ɓe naɓe waaloya. Hara ɗum ɗon fof woni tardement. Ɗum waɗi si ɗen anndintinde on parti ɗon. Voilà, hara on nani carte consulaire ji ndaɓɓen ɗi moƴƴa moƴƴa, hara wona doole. Parce que ko ɗum waɗi, ɓe arrêté ma, tetno wona poste Médine ɗa. Vraiment ko ɗon ɓe ɓuri dargol, wona Rebeuss. Ko ɗon ɓe ɓuri dargol e arrêtugol yimɓe ɓen. Yimɓe ɓe nodda men DJ Lamzo, meɗen ramassa, walla meɗen nanngata. A ndaari événement ko ɓuri kon. Si feccere nden hino ko boîte, feccere nden hino ko police. Merci. Voilà, ɗum ɗon. A faami? Ɗum waɗi si anndintinde. Non, ɗum ɗon. Ɗum ɗon minen anndi, fake men noddete. Voilà. Ɓi ko ɗon ko minen yahata waɗan neexal, e ɗum ɗo jon. Min ina yoni ngi accutumo, accutumo, mais wa. Salamu aleykum, allo? Voilà, ko ɗum, ko ɗum affaire ji yahata buy. Mais nodde ɓe inama DJ Lamzo, ɓe nanngi men ramade, ɓe nanngi men ramade. Ɓe yaha kadi, ɓe yoɓa kadi, haa ɓe hewta to ɓe ne jooni men yoɓi, haala yaafano men ɗum ɗo, yaafano men ɗum ɗo. Ko ɗum waɗi ɗaɓɓugol kaydi ko 1500 no ɓuri yahugol police yoɓa 6000 francs. Haray ko noon ɗum ɗo yahata. Ɗaɓɓen kaydi ɗi men ambassade ɗon, ambassade ɗon ko stade Ouakam ɓe woni a déposé de. Hino ɗon pharmacie Mamel ɗum ko Ouakam, ambassade o woni affaire o no yombi haa maayi. Sa kala ko ala ko ambassade Guinée woni ɓe naɓete. Kala taximan ji mo inɗa yo naɓe ko ambassade Guinée o naɓete. Parce que ala mo annda ko ambassade o woni ɗon. Mais no wakkilo ɗaɓɓen kaydi, parce que ko kaydi men ndin woni légal men on. Ko kaydi men ndin woni nene men, ko kaydi men ndin woni baaba men, ko kaydi men ndin woni passeport men on. Si a joddi carte consulaire ko yiɗɗa wa natta. Kala ko Sénégal en jo naate, an Guinée on a naate, parce que ɓe anndi haray yiɗa respecte loi maɓɓe on. Wona ko pays ɗo jeeɗa. Ok, jooni e arten noon wona annda hoore ma, wona min, annda sa ndaari, ah, vraiment, ɗon ari o waltike lan, on puusi, hiɗon puusude. Parce que annda nde ko yiɗa o ko yiɗa, ko Kundara ten no inen Kundara. Hiɗon puusude, parce que sa ndaari DJ jo ɗo, enen mi sikki, ko hombo wona wolede ɗo nini. Ka, ko min wona puusede ka. Jooni noon si woni min wona puusede ɗon, ɓe anndi ɓe jooɗi ko bitikaaji maɓɓe, walla ɓe jooɗi ko galleeji maɓɓe, min noddita. Ha? Hara ɓe waɗa noddugo, parce que no gandi, no duwa yettede, parce que tan ndaari ɗo, tan ndaari garal amin. Piiji ko toon ko goonga, ero yoni moggo, kono il faut que goɗɗum ngon mi ñomita. Ñomita seeɗa. A faami, parce que meɗen nganndi, meɗen hetta, meɗen ndaarde émission ji woɓɓe goo. Hannde mo ma on ko goonga. Sa wallata mo, courage mo. Nodda, DJ Lamzo, ça va, ka min kaare jo aɗa hiwro ma ɗon haray, ko noon affaire ji yarda. Non tun ko buy non? Non, ko buy, ko buy. Ko non woni. Mais a heɓa e radio ɗon, an DJ jon, goonga ɓe dañ, ɓe yiɗi yawgo ɓe ƴettana ɓe yoɓana jannana to, ɓe yaha ɓe naata, ɓe ama haa ɓe ronka. Ha? Wana goɗɗo goo no yaada to, artiste jo, ɓe yaara toon, hara mi ƴetta goɗɗo ko ligne balana ngaddi noon. Allo, assalamu aleykum. Waleykum salam, Lamzo. Waaw. E tourde Yublende. Yublende, waaw. Aray, dal tigi tigi, ko honno wawɗa men marande le 9 décembre on? Ah, le 9 décembre, ɗo président boy, parce que hiɗa andi président andi ko kanko gérata on onon nañande. Ah oui, président boy kay moom, miɗo andi kay moom, so mo wowli ko mo huwata quoi, kanko frère Diang on ɗon, Grand Mamadou Lamine Touré, depuis district Leykonen. Aha. Ouais, merci Yublende. C'est vrai kay moom. Aha. Mais non, est-ce que taw le 9 no ñaadi taw tigi moom, wala ko Yublende oɗo ko grand joueur jo mo anndanɗa hoore ma, joueur jo anndaɗo, marɗo kadi respect, marɗo kadi talent, tawata sa wi to Yublende ka o jeeya toon ko toon jeyreɗa, aɗa weltori sabu ɗum ɗon e ɗum waɗi. Donc aɗa weltanimo moƴƴa, aɗa weltani kadi ɓe Kuuɓiya ɓe moƴƴa noon ko seeɗa alaa e mum, haray koye gooto toujours. Ah oui, mon frère, min kala weltanima normal, parce que miɗen yiide dal, position ji mum ɗin vraiment yo Allah nawru yeeso jokke, haray vraiment. Amin, amin. Kundara fof no renti, Yukunku no renti, Jinga no renti, Termesi no renti. Vraiment, yo Allah nawru yeeso. Non, merci Yublende, koye gooto. Haray min salmini ɗon 50 fulo. 50 fulo, 150 fulo. Cinq star. Ah, e koñi e Neymar. 50 fulo, inchallah, o nanay Neymar, o nanay Muslim. Frère Ibrahima Sori. Guluuji, na wuluure jooni de, guluuji, woni boss. Haray miɗen salmina mo nani. Ah oui, ok, ala problème. Yettuɗa Yublende hara do, watta do, on hulu taw leejo hay fus nani. Watta on tarde ko kanko ne paare mo nani. Ah oui, ala problème, inchallah. Andi ko tamin yawtin toon goɗɗi goo hara on faamaali on tawa hara on fillitande. Wano woɓɓe goo fillitane, kono wano mon e mi yiɗu tawe ɗon nde ñande ɓay. Woɓɓe ari ɗo wi mi annda ko ɓe hontonaaɓe bananaaji, kamɓe ɓe mari ɗum ɗo way ɓe faamaali. Kono ɓe tawi président no toon. Yettuɗaɓe ɓe annda o nani, o nani ko inni ko. Ɓe a fuɗɗoto mandude. O nani, o nani o payko laɓe na banana, o nani affaire o kankan noon. Mais faala yo équipe o yo timmu. Aɗa paare ngo noddama jippo ley, normalement, laɓe noddama, Kundar noddama, haɗa normalement. E, awa, awa. Ande men waga ma journaliste, na ko noon mi wolta. Non, non, yeteme rek, non, non, yeteme rek, gite makko ɗe ndaari, mais ɓe heewaani, mais nden ñande so hewti toon, le 9 décembre, ɓe heewa kala jogi, inchallah, so ndaari gite makko ɗe heewa e ndaarde. Wa, wa, wa. Ok, ala problème, Yublende. Ok, y a pas de souci. Eyyi. A faami? Mi arta e débat on, a faami? Ƴettugol crédit, walla ina nodda artiste jo mo men, l'homme de Paris, e ino hunde kaari, waltoro ɗum ɗo. Walla a, Billy Boy GG, hino ɗum ɗo. Walla FC Eli, Kundara, Kubiya, hino ɗum ɗo. A faami? An nane ko goonga. Min sa waɗa nalla, a waɗana goɗɗo goo. Si a ndaara lan, a ndaara goɗɗo goo. Yo no ndaara lan min, fotte mbeɗa mo, mi herta fete, mi naɓora ma bete. Ko to ngan. No ɓuri ko waɗanta goɗɗo goo tawa ɗon annda mo. Way, a waɗi ɗon noon question labbaɗo. Haray DJ Lamzo, on parti ɗon. Haray prési ɓooy no nodditi kala artiste jo jeyaaɗo toon e Kundara haa Termese. Kala ndema ni jeyaaɗo toon, tawa ko ƴetto micro, ko yimoowo, ko daraniiɗo fii culture Guinée on, e daraniiɗo kadi ka mum. Haray meɗen sokoli mo, jogitiiɗo numéro ji amen ɗi wo, yo o noddu men. So jogaaki numéro ji amen ɗin ɗo, o woola ɗi ɗon na ɓe nana. Yo o nodde an DJ Lamzo. Gila ndema e Billy, l'homme de Paris. Haa e FC Eli ɗo. FC Eli. E MBJ 224. Merci. Ɓen ɗon fof kala artiste yo ɗo. Mo jeyaaɗo Kundara e Termese. Prési ɓooy no sokoli on ɗon. Min faala partage udugol expérience ji. No woodi surprise moolanaɗo. Mo prési faala waɗande. Mo prési ɓooy faalaɓe waɗande. Kono ko si min yiidi, ɗon min yiltoyto e ɗo kadi. Ka min yewti ɗo, min yewtoyo. Parce que min wolta, min gayna, min yaa min firta. Sa yi tun o desindini ɗum ɗon, ko wallitagol e anndindirgol e ɓeydugol relation ji ɗin. Haray ko ɗum waɗi, prési ɓooy no sokoliri wano noon. Jogiiɗo fof numéro makko, walla numéro am min Lamin, yo noddu men. So jogaaki numéro ji amen ɗin, yo ɓe nodde an DJ Lamzo hakkunde ɗo e dimanche, ma hakkunde ɗo e dimanche prochain, taw hara kamɓe ɓe kala heɓuɓe information on ɓen, ɓe waawi noddugol men, min humpondira, parce que prési ɓooy no faalana e Kundara Termese. Surprise njano kadi, ka saare ɗo ko anndanɗaa hoore ma meeɗa waɗde, haray ko ɗum waɗi, ɗum ɗon e wattay ɗum e juuɗe jama o, weltanɗen kadi Jang Aysatu Kundara moƴƴa noon. Voilà, haray on nani ko woni kon. Wona président faala waltagol, tant que sorti dande Termese on. Haray kala maɗo numéro, wala maɗo numéro makko, wala maɗo numéro gaɗa Lamin, haɗa mi ƴetta goɗɗo ko ligne bala mi adda ɗon. Wa allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. No wayi, ça va? DJ Lamzo. Waay, waay, a haali giɗo ma, billahi wa taala, way taw wonde mi hokkima billet, le 9. Ɗum ala toon. Jam tun, hiɗon e jam? Ko jam tun mi woni, no wayi, ko hiɗon selli toon? Alhamdulillah, innde nge tori, nodda men on to. Alpha Badio Niere, salmini, o landike tawi ɗon e jam, an ala toon. Alpha Badio Niere, awa ɗum ko boss ɓenni. Mi acci ɗum ɗon e garal Lamin, bala la ngara, no waɗi mi ko mi lanto ma min. Ok, monsieur Lamine, no wayi? No ala, no wayi, frère, no ala toon, hiɗon e jam? Ko jam tun mi woyi, kori golleji ɗi no yaade seeɗa? Way no yawde moƴƴa, si min nani on ɗo tun kadi, hay si ala no yaade, yahay kisan, parce que haray meɗen weltani on, meɗen rendi kadi darnde ko darani ɗon entre Touba, Bagadaji, ha Termese, Koundara ɗon, meɗen andi darnde nden no tiiɗi ha, meɗen weltori on moƴƴa nani. Ok, merci, on est ensemble, ko en gooto. Haray miɗo hiiro kadi grand men on ɗo Lamɗo Sayi mo e jam kam kadi. Rési Boy. Rési Boy nanima. Wa aleykum salam. Ok, haray ɗon jarna tan, ɗon encourage e tous les côtés. Inchallah, haray jama on kañum ko mobilisation ko tun wona hunde wotere, wawa laɓɓinde ɓeɗo ɓen e hakkunaji men e piino. Programme uji men ɗin fof wawata yaade yeeso noon. Wallahi, meɗen weltanima si fof kadi no wawno wano ma, wano frère Talibé Bandani, e woɓɓe goo, e woɓɓe goo wawɓe noon, la anndi mobilisation on e wonugol men huunde wotere on haray no yombi, kono en arta e ɗi laawi ɗon fii yitindingol piiji ɗin wona e huunde wotere, ɓay ko noon woni ko moƴƴirani en kon, inchallahu. Meɗen weltanima moƴƴa nani. Ok, merci, haray mi salmini ɓe ley konen ɓe fof, mi accali kadi lammangol ɓen hay e gooto, e ɓe paɓaɗaji ɗen kadi jeni jeeya ɗum tigi, e ɓe bandani ɓen kadi encore, ɓe ñiñere ɓen partout. Way gara min ni. Eyyi, ndiga. Allo, ko honɗum waɗa préparé fii ɓe haalangol ɓe bandade ɓe, ɓe ñeññere ɓe fii anniversaire on e samedi? Inchallah, summa kala ɗon haray, hiɗa anndi si a immike tun, ko aduna on immoto. Wallahi, wallahi. Kadi ko a paykun wakkili kun ko on tuude makko ya ɓuri encourageade, haray ko ni tigi laawol ma ngo watta selo hay e nokku. Adde jama on ɓurɗamo jogitaade, ɓurɗamo kadi weltanaade, parce que ɗum ɗo no wondi important. Nde ñande si Allahu onon jaɓi, ka ɓaawo fof o haynen hewti si Allah jaɓi. Wa min, so a yii mi ndaari, mi tawi hannde neɗɗo ko goonga, goonga ko yawɗa o ko yawɗa. Ko neɗɗo ma watta ma townugol ka. Ɗum ɗo ɗum. Ko neɗɗo ma o watta ma townugol. Parce que hannde ko mi annda o, ko mi annda. Si mi yehi ha yo Allah dandu, mi feƴƴini ɗo ko ɓinta lande siɗɗo makko. Ka. Ko noon tigi. Si mi nawni ɗo ha yo Allah dandu, ko ɓinta honto, ko honto siɓɓe makko ɓe woni. Wallahi. Ko ɗum tigi. A faami, ko ɗum ɗo waɗi hannde min kadi mi waɗa haaju ko ma mi nodda siɓɓe am ɓen. Mi nodda, mi waɗa, mi ka. On est ensemble. Hara eɗa weltana an e invité ma ɓen ɗo ɓe fof, welti kadi ɓe grand boy moƴƴere ɗon ɗo tawi mo e jam. Wa, ok, jooni bientôt si Allah jaɓi min e ma ko plateau ɗo nani. Ok, merci, haray ko saji ɗin kadi mawɗo, mi wirike ɓe. Wa, ok. Ko kosi ɓen fof. Wa, ok, jarama, jarama, garang. Ok, merci, DJ, monsieur Lamine, ok, à bientôt. Non, min weltike moƴƴa mawɗo, min salmini ɓe, ñeññere riisi ɓe fof nani. Ok, merci, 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 jarnama taw, merci. Voilà, merci beaucoup. Ɓe accaka. Ah, ouais. Hara monsieur Lamine, waɗi ko ɓeydata ɗo seeɗa, jama on kadi seeɗa ɓay. E en sérieux, ɓay tan on ɗuuɗira en boyi. Ko saggo men ɓay ko innde kamen on tigi haalay ɗo haa weeta. Ŋoŋata, ronkata. Wallahi. Because neɗɗo kala neɗɗo. Mo ma feron mo yeeso, ta feron mo ɓaawo. Wallahi. Haray enen sortissant fulɓe Fuuta on ɓe Dakar ɗo ɓen fof, nanngondiren, wallindiren. Naam. Ta hay gooto yi hoore mum. Wonen huunde wootere. Bigo kuddi 10 no ɓuri gootol. Wallahi, wallahi. Ok, haray kadi ko torotoɗen jama on. E goɗɗo ko nodduɗaa o, ko nodduɗaa, ko nooteede on ɓuri welde. Wallahi, wallahi. Kono noon kadi mo ari kama o bonnaniima, a weltike, a seytini. Because ko torotoɗen enen fulɓe Fuuta ɓen, yaaren needi, no to wano wawɓe wano min, sukaaɓe ton annantama hoore ma, ɓe yaa ɓe ƴetta dos. Haa ɓurtira ɓe, ɓe yaa ɓe naata e yimɓe ɓen, e yanugol fusa biini, piira. Ɗum kadi moƴƴinta, labinta affaire. Wallahi. Tawale ko innde enen sortissant Koundara Termesse on programme. Min e wano wawɓe monsieur Lamine Touré en ka tawa, si ko saggo amen kala ko watte, kala mo alaa billet, meɗen invite mo yo ar. O arda needi. O heɓay billet makko, o naata. O jooɗo, o ndaara. Walla o ama haa o acca toon koyngal makko ngal. Ɗum ɗon alaa problème ɗum fof. Kono noon on tigi yaara e needi. Kala annduɗo no yooɓi gere, haray on ɗon eɗen tortii mo toon. Hiɗen nodditi fof kono yaaren e needi. Mo bee annda ko honɗum naɓi ɗum, ko fijja jala noddita, wanaa gere. Ɗum noon kadi c'est vrai important. Ɗugo de surtout ɗon ɗo yaha ɗo wano affaire programme o ni. Yiya ɗo ɗen pullo Fuuta mannantama hoore ma wawɗo no mi wayi tawa hay Haray hay anndaa no neene mum waaliri. Wallahi. Ƴetta kon heɓi, sooda beere, ta no gonƴo ganƴanno no mantora. Wallahi. Ey, mo bee e choix mum, wonaa convaincugol hoore liɓa goɗɗo walla goɗɗi goo, kono no woodi ko jari, no woodi ko jara. Labaaka. Labaaka, way. Kadi ƴettugol dose e ɗayre ma, ɓay ko ɗum ko choix ma, hiɗa waawi waɗude, kono hawrin. Surtout ñande journée. Ɓe accay haa ɓe golla, haa ɓe annda nde ñande o événement kaari ɗon. Ɓe yaha ɓe ƴetta ɗi, ɓe golli ɗin fof, au lieu a jonnande ɗi neene ma e ben ma wallitora, walla uddita ɗi place um, sooda ɗi butel beere seeruɗo. Wallahi. Ɓay mi nani innde beere no seeri. Seeri, seeri. No waɗi mo 200 000, waɗi mo 100 000. Voilà. No waɗi, waɗa mo 1 million. Alam ɗon, fi ko a rewale ton. Non, mi rewata mo, min kay, oɗo ko wona, mana ko gonga. Walla wadda. Way ɗo prési, wonnuɗa ɗon kon. Wallahi, a addi ɗon toɓɓere nde anndanɗa hoore ma, jamanu no haani wattorangol hili. Boy, boy, boy. Buy accay ɗo haa wona fokkita, huɓɓa taw haa tawa. Donc, mo anndunoɗa on hanki, mo waynirɗa ñalawma, yiya mo kikiɗe tawa dolokke dane ko ɓorino kon, sansi o watti ɓale mir. Donc, haray no satti. No satti no. Ɗum noon haray ko holluɗa ɗon kon, jama on nani ko waaju noon. Wa, ok, jooni, Prési Boy, jooni aɗa mi ƴetta oɗo dernier auditeur, aɓe waawi wayntogol. Wa, allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. No wayi, ça va, eɗen e jam? Alhamdulillah. Wa, enen e toon, eɗen nodda men on to? Ayyo. Ko mo wasama tolni. Wa, wa, wa. Ko garal mi nani macce di on, no garal mi yuri mo Saliou. Saliou, min ne anndi sa noddi tun ay ni ala ɗo tere aray mi faami. Wallahi. Ono non mbaɗa on Amadou Goy. Ah bon? Jaɓu ɗum. Ɗo, ko ɗo wiyeton goɗɗo no Amadou, a waɗa Amadou Prési. Bilaay, bilaay, non, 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 Prési tuubi, Prési tuubi. Hikka kay, est-ce que Union sotinan télévision fof, o waawa ɗo ko Prési e ngal ɗo? Na jalude, ko ami landi. Secrétaire ɓe windo ɓe nde. Jooni haa hewta, jooni haa hewta. Aha. Sino no welde? Jam, alhamdulillah. Ko to Lamin Prési. En tout cas, meɗen weltanima Saliou, a noddu tun men faami. Ɓa anndi kam e yaari wo hay so tawi ko carte mo 50 000 a sooda e watta nodda. Wallahi. Nde welti moƴƴa. Ayi, wallahi ko live, hari mi anndaali ko live ko waɗɗa Facebook, ko mi naati ni, mi naati mi tanta mi ndaara. No woni, mi welti ko paykun jeya kun kam e wakkili kun. Wallahi. Yiɗuɗo Jokkere enɗam. Ɗiɗi ngamen to yiɗɗo Vraiment, vraiment, hiɗo weltana nani. DJ Lamzo, sikku men heƴay toon ka? Non, heƴay, heƴay, heƴay. On heƴay. Awa. Nde ñande, yanna ñande, gonga wiyata kon ko satagol haa koyngal yetta baajo ƴeeyo. Komi pay ko mo ɗo nani wallete Allah nde, komi pay ko mi towni juuɗe. Dow e ley noon. Inchallahu. Woni oto, woni moto, woni vélo fof mi aña. Mo titti ka tiiɗi o duñay ko ɗuuɗi. Ok, wallahi, haali goonga Saliou. Merci beaucoup, on weltanaama. Mi yeewi noon toon. Waaw, ok, grand Saliou. Buy ko men nanuma ɗo ko. Merci nani. Waaw, haray régie tawa, haray régie tawa kala ngol numéro on, ala problème, amen continue, amen waawa wayntogol ɗum ɗo jone. Wa, Prési, mi arta, dernier mot ma kon no waytorɗa kon no walanta jama o. Oui, haray jooni hewti ka wayntagol ɓay tanji ɗi nduuɗa, kono no mo woni haalirde noon fof, programme uji ɗi fof haray. Hiɗen tori jama on e nootagol o samedi aroowo ɗo ton e Ñaani. E ɓaawo palais. E ɓaawo palais. Haray kala mo annda, yo lanndo ndaara publicité ji ɗin jokka. Wallahi. Ndalla ndaara numéro aji ɗin e affiche ji ɗin, inchallah. Haray ɗen nodditi Guinéen on fof Ñaani e samedi, inchallah. Wata hay gooto tultu ɗon saka wona o luttete ɗum noon. Ɗigo muraadu ndun, ko muraadu ƴettiraandu en sérieux. Ɗo a wayni ke salminaali ɗo sonna on. Non, salmina, salmina. Non, salmina ɗum ɗon, salmina. Non, no way anndi ko ɗum ɗon, ko ɗum ɗon. Fof. Awa gasi, haray ɗum ɗon fof ɓe salmina. E organisateur kermesse on Kundara fof no salmina. Jeunesse on fof no salmina. Haray wano Rabiatou Diallo kadi no salmina. Yo weltana moƴƴa wona seeɗa. E haray miɗo yo salmina kadi Diariatou Diallo. C'est Madame Prési. Way, way, way. Haray ko première dame on, voilà, o yejjitama ɗo, haray ko ɗum woni ɗon. O yejjitataake. Hannde ko ɓen ɗo woni yeeso. Sa nani hannde Prési Boy ko ɓen ɗon hannde. Billahi, billahi. A faami kan? Weltanimo moƴƴa. Eyo, haray mo weltana moƴƴa ko seeɗa alaa e mum. Haray kadi noon sukaaɓe ɓen fof, sortissant on fof no weltana, no encouragea argol jokka o programme ɗo ɗen, tambitoɗen DJ Lamzo, ko paykume wakkili kun, paykume yiɗɗa kun. Wallahi. Hay noon goɗɗo ko faalaɗa kadi o ƴawa wo, si tawi o faalaaka ƴawde, o ƴawata. O ƴawata, ƴawata. Hay noon Allah waɗi himo faala ƴawde. Naɓe mo haa ka wawɗen mo ƴawde ɗon, ko heddi accen e juuɗe Allah. Haray ko ɗum ma tawi de jama o fof yo jogondiri waɗde. Peut-être jooni ɗa waawi haalgol numéro on, après fi programme jokkuɗen e mo ngaɗa, jama waawi noddugol ma, fi numéro ma téléphone on. Ok, jooni est-ce que en ƴettata Jooni, jooni Lamin, way. Président Lamin, haray nani ko président ɓoyni kon, haray jama yo ardu e needi, wote kadi e needi, an kadi maccitama kon wawata wayntogol noon. Way ka wayntagol ɗo. Haray ko wano no président holliri ɗo ni, meɗen weltanima, meɗen weltorma kadi moƴƴa nde tawata noon, haray menen kadi jooni sa yii, menen kadi hari men neeɓi gaagoy. Lan anndi o yalta e piiji buy kono anndi ko sabu an, ko sabu an natton e piiji ɗin. Lan anndi ɗum ɗon. Piiji ɗin ma o yalta e mum, mais woni fof ko sabu. Way, ka. A faami, anndi neɗɗo sa puusama, puusama, waltuɗama goonga. Ah, peti, min accatino yawgol e mum. Kono sabu ma waɗa e haa men yaa ko ɗum ɗo waɗi. Yo jama kadi anndu to wona innugo ko puynda wona am walla goɗɗum ngo wona am gara Lami. Mi lan anndi ko wonɗa yawgol ɗon. Merci, ko noon woniri. Voilà, ko noon woniri ko yewtuɗa kon, ko ɗon mi wonno arde juste. Haray hari menen kadi men neeɓi ga. E pour déplacagol e nokkureji ɗin kadi ara ha e wano ɗo ni, tawi hannde woni trois fois min arugol lan ɗo, président woni deux fois. Deux fois. Addino men ɗo kadi, e o, ɓe addino men ɗo kadi men e Jaysatu Kundara. Mais lan anndi piiji ɗin fof ko sabu. Sabu. No wawno wonde kañum kadi ko min yiɗuno arde ɗo o, hara wooda e nokku o ka min rewoy, min rewtiroy, si min hewta ɗo. Wallahi. Kono sa yii tun haray ka min iwi ka min golta ɗo, min aray tun min waɗa direct no waska ka suudu amen. Ko sabu ɗum ɗon kadi ko sabu DJ Lamzo. Wallahi. E haray président wuuri. Guinéen ɓen fof kadi no weltanimo. No encourage mo kadi e golɗen. Miɗo, mi anndi mo depuis, mi anndi kadi ko neɗɗo mo anndanɗa hoore ma. Amen wonno, DJ amen wuuri. Oui, ko neɗɗo mo anndanɗa hoore ma. Ko neɗɗo daraniɗo e communauté Guinée on gila ko ɗum noon anndirɗen mo quoi. Donc haray ɗen tori jama o, yo waaw kadi wallitagol e nokkuure nden fii no yaajira ɓuri ni. Ɓay souvent si ko sago ma a ɓeydoto na ya ɓuyto. Wallahi, wallahi. Har ɗen weltorani mo en parti ɗon, eɗen weltani e communauté guinéen on fop. Ka wayntagol ɗo DJ Lamzo. Fayda alaa ko mi ɓeyta ɗo boy, ko ɓeydirta njuure e hoore njuure ko pour yo ɗuuɗu na fii welugol. Billahi, wallahi. Président ɓo yewti ko yewte kon fof. Haray Guinéen ɓe ɓen fop, yo ɓe ar neuf district, anndi ko ɗum Termesse laami ton. Haray on ɗon neuf district fof, hay so tawi ko 20 personnes district kala ari ɗon. E anndi souvent gooto kala no mari cercle d'influence mum. Wallahi, wallahi. Président ɓo e annda no min wondiri ɗo ni. So wiilan yo mi addan mo ɗo cinq personnes. Kanko mo waawi adde 10 personnes. Wallahi. Donc mo be kañum kadi ko yaaji relation ji mum ɗin. Mo waawɗa expliquegol o haalanamo no faamira. Wona pour innugol tun anniversaire. Ko wallitagol ma e wallitagol ka mum ton kañum kadi. Parce que minen, en nango fof ko jour goto men mari. Merci. On jour ɗon noon, ko fii jama Termesse on, surtout ɓe musidɓe ɓe Kubiya, souvent sa yii men ari e ɗi nokkureji ɗo, ɓe nodday. Ɓe ɓe Koosi ɓen, hara souvent ɓe nodday. Ɗe weltani Kubiya, ɗe weltani Koosi, ɗe weltani Hamdallahi. E ley konen kam jeeya ɗon, haray ɓe weltana toon moƴƴa. Donc weltanoɗen kadi e ɓe Botomeli ɓen. Ɗe weltani ɓe. Ɗe weltani ɓe Nandumba ɓen. Termesse ɗon haa Dunduuji, ɗon haa Aykun. Donc Sincuruuji ton nokkureeji ɗin fof kala ko anndanɗaa hoore ma laamateeri Termesse ndin no hewtoy ɗon. Meɗen weltani ɓe, meɗen jarni ɓe, meɗen encourage ɓe kadi. Souvent kadi ka saare ga tan men majjondir. Si woni men yiidaali ni, ɓay souvent téléphone ji ɗin haray yo men noddindir. Kala kadi ko on tigi faala e senngo organisation Termesse on, e wallitagol ma encouragegol men ma wallitagol. Haray ɓe waawi noddude président ɓooyi, mais waawa faamondirde ma ɓe nodda la min e hoore am. Ɓe nodda ma an, donc surtout noon kam en inndinaani paykoy, paykoy artiste men ɓe. Ko ɗum taki ɗon kadi président ɓooyi tan on no fanɗi. Tan on no fanɗi ko waɗi min heɓay ɗo programme ji njani heewɗi, invitation ji buy ɓe addanay lan ton, ma ɓe nodda mo. Woya ɓe addiri ka an. Si ɓe addi tun haray no wawi ka makko ɓe addi ko waɗi tan makko on no fanɗi. Sa yi hannde depuis bimbi hiɗen noddude ɗo, eɗen noddude enen ɗiɗo fof. Ko fii wata o ratu hewtugol ɗo, parce que jama on no sokolno yihugol mo kadi e on nokku ɗo. Buy kadi nana e président ɓooy hara ɓe yiyaali. Mi wowlata fof ɗo, mais mi yiltoyto. Mi yiltoyto ɗo fii o super coupe. E programme ji hedditiiɗi goo e o nokku ɗo. Haray men salmini communauté guinéen o fof, men jarni fof haray. Voilà. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Haray ko enen e hannde Garal Lamin prési, Garal Lamin prési tumi minata. Haray prési ɓooy, prési ala problème fof gotum. Haray ko menen e maɓɓe wonno ɗo. Haray min na ɗo wona Balde le boss grand. Vraiment la yiide affaire ji ɗin. Ah, petit, vraiment min aray wona grand Kaba dollar. Ah, na ñande dollar uji ɗin sangariyaaji ɗin noon mi anda e ñanden. Haray merci beaucoup. Haray ƴetton numéro on ko 70 ko 353 58 42, 70 353 58 42. Kala faala ticket ji ɗi o, min naɓayna mo ticket ji ɗin haa ko makko, min jonna mo avant samedi on kadi. Si ko noon kadi faalata tamani kadi min noddete, min, a nodde amen, min ara kadi min jonna ma, haray kono yaata, haray mi jonna rendez-vous samedi 14 heures pile. Kadi janngo DJ Billy, ndaare men ko émission anndanɗaa ma waltata, haray janngo inchallah, à partir de 17 heures, meɗen ɗo e Jama TV. Haray merci beaucoup, one love, mi weltike, on njaaraama, rendez-vous le 9 décembre, Niani Night Club. May ndaaren publicité. Merci. Yeah. Doctor Sprite. Pull yourself.